baboyam ko adede aduna wi kam kawani jomam yo radio to wali non mi jo Somalie tele to titama mi jo Sarajevo loral ponien yanda foko jarindi ayoni yoni bondi o dunia ayoni yoni bondi o dunia waddi kala sahani madda walo garangal madda TV do en madda walo ko addi men do ko wajiba do be sekko do en ngam ko gummoto do nyanga edi ko do ma to wondo foti wode bangaji goddi kambe non ko be salibi dum be bi ko Allah e sabu ko do rewata der madda walo non addi hande be baji sekko mabbe be kam ko be neddo woni mawdo woni cikolel hay goto mankani be geddo e non kambe fo non be tawi do ummade ma gonde gaayane cangene limora ko ne heewi non population pour wadde do vraiment sen men Madda TV non yaade mabbe en gaynan taw non eden men ton do mamlay idi marnabe jartide dole ceerno po be bi po mo lele po Abou Ham ndide ngadde sarraj gila jewe sare fo welane ngadde sarraj ko Tidiane Mouri Dia woni caméra o e parole fof halaka ko konko e sonji odo vidéo ko population marda wala woni do e leede e ko taari dum pop e hande ko population yaltido ene wada point de presse be badani manifester kono ko point de presse woni haldum abe kolliro cadele mabbe woni cadele mabbe nguuri gila e duube yi hankati ha buri be dole e woni haldum woni ngodo maayo ngonjidon ko ciangol woni do ngol ilat umma de juillet ha octobre ko ide do cadele be ngodi woni do ko laana ngota manda sonji laana ka akani e laana ka nani ko ka ngota be jogi laana ka yonata yimbe taccobe do ko faate nyaloma dimanche walla haajuji urgent do sarataji hen taccata yimbe be ko hen taccata cadele ene ngodi taccugol ngol gile rewbe jibinobe ene dewne do nyalawma ene dewne do jamma so ngari ha do ene kebe hen cadele ha e mawbe ene kebe hen cadele ha ni e population o dal ene hebe hen cadele jamma ko ni yimbe be dewrata do nyalawma jonon haldum min nyaagi ko lamdo Macky Sall nde wadanta amen do pont so wadani amen do pont vraiment ma ittu amen jogdu no feewi nani ko gollo ciangol joki amen ummade mois de juillet ha août no juillet ha octobre lebbi joyi walla tati ko jokuru min goyi e ko dum do non saabi hande population yaltido ene wada point de presse abe bada point de presse abe kolliri cadele mabbe e nyaago abe njaago lamdo président Macky Sall nde wallata amen do wadan amen pont belma walla mi itta amen jogdundu vraiment amen joki no feewi gila e rewbe amen jibinobe walla haajuji amen surtout so programme wadi do wuro ngo comme no ziara mamin jogorto so hawre o saha ene wodi taccugol ngol ene wada cadele ne feewi dum non ko hande dum saabi point de presse o population yaltido hande ene woyto metti mudum ene wonde nyaagaade ene nyaago vraiment lamdo leydi nangata amen hen ko ciangol ngol do ngol timden ngol mi yetto ciangol ngol timden ngol ko kangol woni ganda horma enclave ma marda wala hande dan ila mor fil heddi enclave ma ko marda wala bolo hay wuro woto heddaki enclave ma minen bolo keddi enclave ma pon wada ma nyanga ouvrage o wawa wonde so wana marda walo so wada ko marda walo o dañata nafoore o wata valeur hande non min denti hollirde laamu ngu risque ji min dañata ngol do ciangol deuxièmement o la de do gondo do ko sartaji min jettata min paw hen ñade fof sukabe jolto non hecci yanki ko bingel maayi do e nder ne do tufde mi hamme bokkel ne wialaji maaji ko do e nder tufde o timmi monsieur Macky Sall an bida ko Sénégal émergent sa wi Sénégal émergent non a walla yimbe be moyen no be ndemiri ne way tawa a walli kono minen yettaki amen minen ko faare ballal lam fo hay dara min jiyani ko min wadbe enclavé bangeji fof ko min uddibe bangeji fof pon leede o non amin jidi dar non do pon parce que pon nyanga edi o hay sens goto alana amin
sabu mi somin ngari ha ñanga ko ɗo min darato so autorité ji umima bangeji goɗɗi yidde arde nadde e marde ara yaha ɗo ko ɗo darato sabu lawol ara malla minen lawol ngol bawol aburni fay gandanɗa hoore ma dande gelonga en cange en jinti en kamɓe gandanɗa hoore ma kamɓe fof gonɗo joggi mi salmini dental mi salmini Sénégal mi salmini diaspora min mbiren ko Tidiane Mouɗo jeyami ko marde kam étudiant université Assane Seck Ziguinchor hande addi amen ɗo ko wadde point de presse min garani wadde manifeste ko point de presse hollidde caɗele amen minen population mardenaɓe so oɗo saaha hetti e so oɗo saaha hetti amin jogui caɗele woni halɗen woni ngoɗo maayo ngo jiiɗon so ili woni way on jikka ɗo laana ngaro yonani amin laana yonani kadi population ko taccat ɗo ile ambulance mon dari way bangi ambulance amen nana dari oto bangi so yi ha ndungu ari koye oɗo nganumo min goni halo nganumo ko laana goto min jogui min goni koye jogdu amin jogui fadde ujunere eko fayi neɗɗo ko ɗo taccara ñeññen foof hakkude dawoɓe duggere hakkude dawoɓe jum walla yewɓe haajuji mumen kadi haalaka jamma rewɓe amen ene tacca ɗo hede taw en goni debodeyde en goni saaha jibinde ene tacca ɗo sen tacca ɗo kadi ene keeɓa caɗele jono minen ko ɗeɗo caɗele hannde adde min mbaɗa point de presse amin goyto laamu ngu ummade e maire ha préfet ha sous préfet ha président de la république ha ministre Mansour Faye ko kanko hette ko fate DG farcitu on min jiiɗi hannde walla men ɗeɗo caɗele kala laamiɗo ko minen lamminta kala président bawɗo arde Sénégal minen amin jaa e majorité o lammino ɗum saabu hannde amin jogui fodde 1100 population amen amin jogui ɗum amin jogui fodde 900 voix poɗɗo vodde firti minen wadde min gona sara e nder commune e nder département Podor min mbiya kamin 3e e nder commune Dodel wadde wonɗo nder 3e e commune Dodel hande somin keeɓi ɗeɗo caɗele ko hunde nde fotani wonde ɗum hande saabi min gaddi ɗo mawɓe sukaɓe amin kolliri mette amen amin ñaagui laamu ngu Macky Sall président de la république Macky Sall ndo wallitamen min jiɗi itte ɗeɗo caɗele vraiment kamin jookiɓe vraiment amin jiɗi jottade amin ñaagui laamu ngu yo walla men min kaɓaka noon min dugdaka kamin ñaaguiɓe guila 2012 ha ɗo wonɗe aji gonde gonɗa ko kirisaji gonɗa bettete ko jamma kiris ne ara ma jamma ne ara ma subaka ne ara ma nangue hoore ko tension suusa nguleyki komin dariɓe komin liggotoɓe jamma e ñalawma komin liggotoɓe min jiile min jara e nder nangue komin remoɓe goni koye hakkude maaji komin remoɓe min guura koye ndema min jiile min jara nde sarhaji ƴetta min ɗo nomin jettoto jum min ngala ala ɗo taccirte ɗo nomin jettoto min tacca ɗo min gara min tawa laaɗe ne tooɓi min noon ka dañde laaɗe neɗɗo amen dafa ɗo heɓa ɗo lelo hande dañoyte laana ara nde laana ari waɗe sarataji saret tawara ara ɗum ɗo ene yahana yang guila e bamɗi ha e ɗum ɗo hande taccoyte e maayo ñanga hande yettoto jum taw jomum maayi itte min ɓittede min maayi ɓittede min maayi amin ñaagui moon laawol bom amin ñaagui moon laawol tom ɗum ala yimɓe nanama ala fof keddi ine maayi ɗiɗo calli tawa jarani ɗum ɗo waddum ittude amen enclave ma wona hunde sattude wona hay hunde ko an min kaldata eɗen paye wote mandat 2024 fam min mbaɗi pecce tati minen Fuutankoɓe te ko gonga pecce ɗiɗi jaɗɗe normalement logiquement ko ɗe jaaha par ce que ɓe jiyanema nafoore min jiyanema hay hunde min jiyanema hay hunde nafoore minen Fuutankoɓe te kala laamu kala nde aɗa laamo ko minen lammintuma minen totatma carte amen nde laamoɗa min jiiɗa ɗum ɗon min netti ɗum so tawi tan min jiyani ɗum ɗo oɗo pont o waɗaka horare andu 2024 komin liɓoɓema ɗum minen foof min kaldi min kawri hen ala Fuutanko tottoma carte men wonde aɗa par ce que min jiyanima hay nafoore wotere min ñaagui ko pommuɗi ɗi min kalantuma wadde lawol ɗo e ñangga tiiɗani hay hunde hay sinno ko rang minen ka yomin jokto ga rek somin joktima ga minen goni an woni minen so andu noon eɗen paye heddi on ko 17 mois somin jani haydara balleni ceerno balleni yo lawol darde mumma caɗele malloni ko heddi jeeya jarama de emin jeeya waddu jeeɗa e lawni jeeɗa yo yiyo ko maayde e lorde e tampude hono maayo men nguru en lorli en tampi laamu ngu e wallu men en gooti ha en maayi ala fof en mbaɗnani ɓe kamɓene en tampi en maayi ɓe ballu men ɓe balla men e pom ambulance nan yimɓe maayi ɗo ha keewi yimɓe joolima ɗo ha mbi bub yoɓe amin ñaagoriɓe saabi Allah e nelaɗo mum yoɓe ballu men no ɗo joktori
eɗen jogii maaroji men eɗen jogii fof men haa timmi kono sen ngari ɗo yooloto fof ko ɗo bonata hecci hanki tan neɗɗo maayi ɗo yimɓe kadi joolima ɗo haa heewi amin ñaagoriɓe sabi Allah e nelaaɗo mum yoɓe mballu amen pomɗo marde ɗo joktori e leeɗe ɓe mballa men kadi e fof en maayi en lorli laamu ngu noon ko 0 sur 0 égal 0 plus 0 min maayi yo mballa men assalamu aleykum kono ñande wonde deɗen piiɗa yen kiirmo bamden yen piirmo kooliɗen fiilen mo gannoɗen sabu laamu rewiɗo reftiɗo kono waylane gonal mene duniya sabu laamu rewiɗo kono waylane gonal men bandiraɓe no watton men waɗande komin ñaaguiɓe ballal kadi emin jiiɗi ɗum ummoro e ma tago jour an nana jolfu ene mbiya neɗɗo ko bandum neɗɗo ko bandum c'est vrai ko gonga e hasko noon wonde ɗum way a yi ila toubani wayte toon ko rien haydara heɓani toon minen noon wa Fouta noon min jaani haydara asa waɗanani amen ila Fouta kam komin jiɗɗi ɗo daari dañde hannde ko emen dañi ɗum e ha tengte noon population marde no fotirno amin mawɓe amen sukaɓe amen fof komin ɓittiɓe komin jofri min dañat ɗo malade ponnoɗo waɗede urgent heewi tarde koye ngoɗo maayo ene weeɓi liggade ene weeɓi gollade ambulance amen nana min ittu ɗum ko wuuro amen min kettinu ko oye banggue maayo sa dañi malade nder wuuro go ko saret pawata ɗum ndewona ɗum e maaje ndewona ɗum e laana ne muusa ha wona seeɗa ko fonno wonde 1 minute mbatta ɗum 2 heures de temps sangue nan ɗo ala courant wuuro Fooñe nan ɗo ala courant wuuro Malakil nan ɗo ala courant wuuro Bayel nan ɗo ala courant te ko ari ha yette marde amba yewtunande ɓe ɗum ko goho ɗiɗi ɓiwal hecci henke hamme ɓokkel ɗo ɓiyum 5 ɗo ɓiyum wiye ala jummaji ɗo itta ɗo nawede ɗum yetta ɗum doƴel hawre ladjal ɗon haaƴi à cause ndiyam ambulance nana caggal mum son jiiɗi pilmo mona dari ɗum ko ambulance dariɗe joni on jii to wuuro ngo woni to fode 2 kilométre so neɗɗo ñawi ko ma waɗe saret adde ha ɗo waɗe laabi ƴentine waɗe ambulance he nde fuɗɗo yettede goudron Allah bak to yeesa men ko bak Allah mi alama gana tawa Allah mi alama mbiyeɗa kadi ɓe jippima ma janggo ɗeɗo caɗele fof ne nguuɗen ne woodi e nder wuuro marde he te wuuro marde ko wuuro asli waliyaɓe Allah nayo wonɓe e nder commune doƴel fof no potiri titottoɓe hannde e nder département de Podor kolaji maji woni afno kanko ñaaguinol duuɓi capanɗe nayyi kanko ñaaguinol eyyi Marda TV mi salminima mi juurima hannde ko marde e amoji mum fof jaltinoɗo ene kaala mette mum kono mette mum one gonɗo bawol gol timɗo so bawmol ari hay goto wawa ɗum tattude ambulance amen nan dari o e banggue ɗo e Marda ko 1 kilométre hecci hanki ɗo cumin mayi assalamu aleykum wa aduna assalamu aleykum wa askanu Sénégal ñin gisee jotaay bi tey dara warulu ko lu dul am xol bu jeex ñun mosuñoo def marche mosuñu def manifeste déedéet ndax bokkuñ ci loolu waaye boo demee ba nga gis ñi koy def da fekk ni suñu xol yee fees suñu waajur yi sonn nañ suñu doom yi sonn nañ suñu ñooñu fi amuñu hôpital amuñu yoon amuñu dara même suñu ambulance yi ginnaaw def la nekk boo demee ba am sa benn malade bu war a accoucher da ngay obligé teg ci gaal di ko yóbbu ci boo hey min jeeya ɗum ko dendal sukaɓe mardenaɓe ɗen goni ɗo marde e leeɗe e janggo e amoji mum fof kala ko taari ɗum yalti woynade mette mum guila e courant mum ha e ndiyam mum ha e jogli mum fof nan ɗo heccangue ɗo ɓinguel amen ma e wuuro Maya ene foti winde e nawe ñangga idi seeɗa ene nawe ñangga idi nde laana ara kaw sabbo ɓinguel ma yi yon lañu bëgg so jiiwoɗo population donc wonko saabi ɗum c'est parce que ko citoyen sénégalais ji dariɗo yete par ce que so wiyama commune sénégalais ji min goni ko yaltinde amin kolla programme uji amen e mette amen
aussi donc amin joguiɗoma on temedere neɗɗo te kadi ko votant ɗo e nder wuuro ngo eyyi wadde donc somin jaltina komin kalata ko rek mais toujours depuis en 1500 a doysi komin koɗiɗo e marda walo donc ha joni ko laamuji ɗi garɗoyri ko aussi ko ni tan min koɗiri mais toujours noon ko amin ñaago e nder laamu ngu toujours minen koye esclavage tan min goni donc amin ɗo yer courant nan ɗo wirti village nan ɗo ne wiye lobbudu bawo encore nan ɗon ko ɗon ala courant aussi kadi encore ambulance kadi encore nana mais aussi amin dañi poste de santé aussi ambulance amen nana wonata ko bani aussi waaw ba tey ñu ngi déglu ay kàddum ci wàllu manifeste bi waaye moom daa mel ni ba tey waxagul dara de dëjura waaw asalaamaaleykum ñun daal lan moo ñu yëkkati lañ moo ñu yiteel mooy comme lu ñu soxla moo gisee ñu mobilisé wu fii ñëw fii nii pour wax ak gars yi lu ñu soxla lañu bëgguñu defal ñu ko nguur gi mu defal ñu ko quoi waaw dañoo soxla yoon soxla pont suñu ambulance a ngi ne amuñu hôpital bu baax hôpital bu ndaw lañu yor suñuy jabar wala suñuy yaay yi wala suñuy mag yi saa yu ñu ombee pour bëgg wasin avant ñu egg ci ngandim hôpital yi dañuy sonn nañu tas yoon bi baaxul daa am ay kamb am lépp loo xamante ni amay ndox xoolal ma dex bi xoolal ma gaal bu ndaw la ñu yor suñu ambulance mo ginnaaw fële suñu ambulance yi ginnaaw fee lay ne gaal bu ndaw la ñu yor avant ñuy egg foofu dinañ am problème yu bëri dañu am problème bu bëri ambulance nan cagal ma bon ɗum ɗo fof heccangi lawol ngol ala rang rang hakkude ɗo e ñanga hayso ɗo waɗama pom lawol ngol udiraki hakkude ɗo e ñanga so toɓi so ñawɗo dañama ga wawa waɗade évacué ambulance na wawa yaade ɗum foof nan bakke ɓolle risque ji wona risque wona risque ji tokos min jogui min kalini noon ardiɓe laamu wonɓe e département Podor pop min kalini min gulliti ɗum maire commune Dodel yoɓe mbattu ɗo hakkillaji mabɓe ɓe ganda kamɓe ɓuuri amen andude komin kalata ko maire uji gonɗi e nder commune Dodel tam sawno ndiɗorno kamɓe gandi amen ɓuuri amen andude komin kalata ɗo ko yoɓe mbat feere mbatta ɗo hakkille ɓe ganduɗa hoore ma aɓe gandi komin kalata ko marda ɓolo heddi hande e ila morfil e enclave ma yoɓe tinno gandina min ganda kamɓe min ganda anda ko ko jarinde ha yoni e yoni gondi e o duniya ha yoni e yoni woji e o duniya yoni